Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko vendredi 13 juin ɗo 2025. Mi salmini on fof, mi lanndike si ɗon e jam. Min miɗo e jam, jammo Guinéjo wondi on. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna partage ji ɗin, duwaaji ɗin. Haray miɗo yaafino buy e ɓe mi waawaali jaabitaade ɓen fow. Haray ko yo on anndu wondema ina salaare. Comme no mi yewtirta on non toujours, haray ko yo on insistu, si tawi hawri ko urgent, haray on tigi waaway ɗumannaade. Si tawi ko ina urgent, haray fof mi watta on seytin. Donc wonde haray on tigi waaway hiwde message ji ɗin, watta ɗon ɗen message mum, ma ɗum sticker, haray ko yo on anndu ko hiɗen wondi, ko en wakkilo en fof meɗen, mo bee yo waɗu ko waawi. Haray o combat ɗo watta mo yiltora ɓaawo. Kamɓe sikkuɓe wondema fewndo ɗo ɗen ni, ɓe jeyi leydi ndin. Ɓe ninsay ɗum ɗo. Ɓe ninsay. Parce que yonay ket. Hannde Manden on no immi dari, no ƴetti kaalisi, no soodi yimɓe haalooɓe ka haala ko mi haalata ɗo, parce que ɓe sooda. Ko ɗum waɗi si min nata toujours, c'est des prostituées politiques. Woni noon cadre ɓe ɓen, woni activiste ɓe ɓen, woni ɗuma fop woni no prostitué. Ɓen soodaaɓe ɗon fop tawti o Manden ɗo ɗen faamina wondema ko kamɓe ɓura hiɗeede. Wondema hannde, c'est-à-dire la Guinée, c'est une famille. Voilà. Donc Doumbouya, laamu makko ngun, haa hannde la Guinée meeɗa jiiɓorde ni. Gila la Guinée fuɗɗa laameede, gila joƴƴina président de la République e nder leydi la Guinée, Sékou Touré, han fewndo ɗo ɗen ni, la Guinée meeɗa jiiɓorde ni. C'est-à-dire, ko yimɓe ɓe annda fus miilaaɓe woni ardi leydi ndi. Donc, haray ɗo, ɗum ɗo noon, ko yo on tigi wakkilo. Parce que si tawi hawri jooni, enen fof meɗen, en acci jooni ɗon ɗen, en inni en tawtay ɓee ɗo ɗen, ko honto suttiɗen? Ko honto suttiɗen? Haray ko honɗum wawɗen wowloyde janngo? Hay fus. Parce que ko enen haray acciti hoore men, jokki bandi. Donc, seede mum o yi ɓe créi kadi corps militaire keso. Corps militaire keso mo ɓe créi on, ko Doumbouya waɗi décret on. Donc, wo ɓe créi corps CNDS. CNDS, Conseil national de, mi sikki ko Conseil national de sécurité. Mi sikki ko noon dénomination makko on. Conseil national ɗo, o créi ɗum ɗon, o waɗi décret on. Donc, ɗum ɗo noon, koye mbuuɗi honto o ƴettata o waɗa ɗum ɗo kadi? Ɗum ɗo koye mbuuɗi la Guinée. Mi haalanay on noon ɗum ɗo, koye salaire ji mon ɗin iwata. Koye laptaane ko dano ɗon darnaneede. Koye école ko dano ɗon darnaneede. Koye, c'est-à-dire, ko mbuuɗi iwooji e fii ko yahayno e jama la Guinée on. Ko seede wondema, kamɓe ɓe haajaaka e ko Guinéejo on sonji kon. Kamɓe ko fii laamu maɓɓe ngun ɓe jooɗori ɗon. Kala non ko waɗetee fii no ɓe hiwira ngu laamu ɗo, naa no ɓe hiwira jama on de, ɗum ɗon ɓe daroto. Ko ɓe ƴettata mbuuɗi, ɓe jonna woɓɓe oto, ɓe soodana woɓɓe ton oto fii yo ɓen kellu. Ɓay ko yimɓe la'ifuɓe. Parce que ko la'ifujo tun kellata fii no soodana oto walla hara hay carburant on kadi ko sa okkaama. Ko la'ifuyaagal. Donc, haray non ɗo, on ɗon on o yejjiti wondema, c'est-à-dire, ɓiɗɗo makko on, wonno nde mo heɓa ɓiɗɗo makko on, hara hay ngal otowal goɗɗo woltata fii mum. C'est-à-dire, on avenir, on ɓiɗɗo ɗon non mo heɓata, ko hombo gérata ɗum ɗon? Donc, si tawi hawri onon on sikki wondema ko yewgol naata e restaurant ñaama, yaltidi ɗi naata e otowal, 4x4 wal, ko ɗum ɗon ɗen woni fii développement leydi, ko ɗum ɗon woni fii préparugol avenir mum. Ma fii hiɗa ƴetta, hiɗa janna mbuuɗi ɗi anndanɗaa hoore ma ni hina ko wujjaaɗi. Jooni hiɗon wiide jooni onon ko laamu kelɗungu. Jooni ko wona ɗon jonneede kon fof koko wujjaa. Ko honto laamu ngun kelɗi? C'est-à-dire hannde mo bee maɓɓe jokkuɓe CNRD ɓe fof, mo bee no wakkili fii jiifa mum on. Jooni hiɓe wiide non wondema ko leydi ndin change, leydi ndin moƴƴi, leydi ndin moƴƴi. Goɗɗo mo gollata hay fus sina yaltugol daro wowla aybina. Himo heɓude mbuuɗi wujjaaɗi. Wo leydi ndin moƴƴi. Leydi ndin jiiɓike kan. Si tawi jooni kala wowloowo jooni ko yo yoɓe fii yo wowlu ko arrange ɓe kon, leydi ndin jiiɓike. Donc on wowlowo ɗon non, normalement mo dowano tawede e moƴƴinoɓe ɓen. Parce que ko yewtirta tigi tigi on, ko yaltirta e o réseaux sociaux, ko duwa kon. Kala yaltuɗo e o réseaux sociaux ɗo, mo dowano wonde une personne de conviction, d'éthique. Hara hina malhonnête. Parce que ɗum ɗo ɓurta e bonnude. Hande, himɓe wondunoɓe e ko wonnoɓe ko opposition, wano UFDG, iwi ton ɗen yehi tawti CNRD. Ɓeɗo ɓe ɓurti jiiɓude Lagine. Fi honɗum? Parce que hari ko gonga ɓe woni e jiwndande. Ko ɓe darinoɓe inni wondema troisième mandat waɗata, ɓe dari ɓe kombati ɗum ɗon kadi fop hari no jaɓi, ɗum ɗon na ko hanuno waɗude. Ɓe immi ɗon, ɓe tawti Dumbuya. Parce que Dumbuya ari waɗi un discours mo anndanɗa hoore ma ni, sa tawtano mo, haray no innete modi an on ko hoje ma tun faalaɗa. Parce que si tawno hara nun, on tumati nun, président Cellou immi no dari inni, ko laamu mum ngun tun. C'est-à-dire, yimɓe ɓe fof no wawno wiide oɗo kanko haaju makko tun. Mais o darike, o jaɓi discours on, o wakkilike, fi honɗum, parce que ko non duwira. Kamɓe hiɓe wonno prêt fi Lagine yo moƴƴu, hina fi cikagol gatore. Ko fi yo Lagine moƴƴine. Joni non ɓeɗo ɗen non joni ɓe naadi jamfa nder ton ɗen. Joni ko himɓe homɓe ɓe woni e ƴettude. Parce que menen men fof men tawtuno Dumbuya. Men walliti Dumbuya. Dumbuya acciti laawol ngol, men yilti ɓaawo makko. Hande si yimɓe no wiide ɗo ɗen ma fof tawta Dumbuya, ko la'ifu yaagal. Parce que a yehi ha andi oɗo ko jamfuntejo, ko honɗum hande kadi jokkantamo. Joni non, gonga non jokkaɗo on, ko jooɗo ko wonano ɗon. Joni ko ɗon ɓe woni e wiide, wo ɓen ɗon ko fuyanteɓe, wo ɓen ɗon ko fus jokki. Ɓen ɗon ko kamɓe sonji Lagine. A na jamfiɗo leydi ndin on fof sonji Lagine. Hina firtuɗo ko halda fotta siña kon. Hina firtuɗo ko huɗa kon. Ko huɗora hay kamilure nden. Hina on ɗon jamfide. Ko wiɓe wondema ko ma gonga ñiiɓa on ko ɓen ɗon woni e jamfade Lagine. Onon ko ɗum ɗon joni, ko ɗum ɗon ɓay ɗon jonna mbuuɗi. Yon wowlu ko ɓe faala kon, joni hiɗon wakkili yiltindirgol haalaji ɗin, ɗaɓɓa haalaji ɗi goɗɗo anda. Hande on lanni jiiɓude hoore moɗon. On tawama e bonnuɓe Lagine. Hooloɗen mo, hooloren mo. Sa nani wano Sellu Balde ino wola sifa ɗin haalaji, ɗum yalta e hunduko makko. C'est-à-dire, on jiiɓi hoore mon, on jiiɓi Lagine. Mais ça va vous coûter très cher. On fuu moɗon. Hande, ko onon haaloɓe ka haala ko mi woni e haalde ɗo, ko onon wona utilisé de, parce que on utilisé te woni, fi jiiɓugol opposition on fuu. Et puis kadi après ko honɗum non joni, ko honɗum non ɓuri yurmude, après ɓe hendo on, on fop, ɓe waɗa on ka asfin ma kuulin. Mais c'est extraordinaire. Et puis hiɗon yurmalan même, hiɗon yurmalan quoi. Parce que min, quand je vous entends parler, je me dis, sincèrement, des êtres humains pareils ne devraient pas exister dans ce monde. Parce que hande, min si mi miijitike ko place mon, min miɗo jogii ɓiɓɓe. Wallahi, hina mantugol ɓe. Hande si tawno hara no min mi waɗi sifa wano ko Sellu Balde waɗi kon, ma Malaɗo waɗi UFDG kon. Famille am on accitay lan. Ɓiɓɓe am ɓen. Ɓiɓɓe am ɓen. Ko nder ɓeygure am ɗo. Ɓe accitayno lan. Ɗum ɗon miɗo hooli hoɗɗi. Ko ɗum waɗi si tawi hawri, c'est très important, l'éducation. C'est très important. On yii ɗo, on yii ko ko ɓe waɗi ɗo kon. O wiyeteɗo Malaɗo. Yaltuɗo wi ko opposition yehi tawti to. Oɗa, c'est pas, hey, hina gouvernement ɓe yeɓe tawti de. Ko bandi ɓe yeɓe tawti. Il faut dire les choses comme elles sont. Sellu Balde, hina wigol wondema ko yewgol. Sellu Balde hino andi wondema, c'est-à-dire CNRD on hande kadi ɓe yalti e haqiqa. Hande kadi ko ɓe jokki ko bandiyagal. Joni ko kala faalaɗo no wadde ngal bandiyagal, ɗon fi no pouvoir on jooɗora, on tigi heɓa geɓal mum ngal, on tigi ko yew tawta ɓe. Voilà la vérité. Onon wiyoɓe wondema no politique, c'est-à-dire ko mo be no wawi yewde ko faala, ɗum ko si tawi ko politique wona waɗede. Ɗo ko prostitution e bandiyagal. Hein? C'est-à-dire ko criminalité. Koye ɗum jokka. Parce que sa wowli ko hana, sa wowli ko ɓe hiɗa, ɓe nangete, ɓe kidnappete. Ɓe sokete, sifa no Aliou Ba sokira ɗo ɗen ni. Sina ɗum hannde na ɓeɗo ɗen fof duwanno wadde bloc, innama Aliou Ba libéré, parce que Aliou Ba fus waɗa. Donc, kamɓe non joni ko honɗum? A, ɓe hulɓinama, parce que hiɓe jokkuno combat wonɗo noble, joni ɓe hulɓinama, joni ɓe ya, ma ɓe ya ɓe tawta. Mais ɗum ɗo ɗen fof, c'est de la prostitution politique. Parce que ɓe tawtira fi ko goonga. Ko ɓe tawtiri ko fi ɓe heɓay geɓal. Allah non yon heɓu ngal geɓal mon. Parce que si tawi on heɓali ngal geɓal mon ɗon, wallahi, on ninsiray ɗum wa mayɗo mo yafaka. Parce que hande, normalement, si vous êtes vraiment dans une très bonne famille, haray déjà vous êtes en désaccord avec cette famille-là. Woni ɓeyngu mon, woni ɓiɓɓe mon ɓe. Parce que hay gooto. Ko ɗum waɗi si mi ndaari parcours, oya, honno, ɓeyngu Dumbuya e ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe fop maɓɓe. Ɓeyngu Dumbuya e ɓiɓɓe mum ɓen fof, ɓe fof ko fooɓe. Parce que ɓe fop maɓɓe hannde sa naati tun Google, a tappi Lagine, hara a landaaki Dumbuya, hara Dumbuya ko baaben ma, a tappi tun en Google, fi anndugol honno baaben ma woni e gollirde Lagine, honno baaben ma gérɗo Lagine on, honno. An tigi, sa ndaari ɗum ɗon, hara ko étranger wonɗa, baaben ma no Lagine, c'est-à-dire hay a yahata ton. Parce que ko innata ndi leydi ɗo, an tigi hara eɗa reeni, ambassade ji ɗin fof recommanda yahugol Lagine. Les ambassades occidentaux ne recommandent pas la Guinée. So on annda ɗum, mi anndina on. Sa fokkiti Guinée hannde, a naati consulat ji ɗin fof, par exemple, ɗo ɗen, min par exemple, min ko mi français jo. Mi yaajo jooni ko consulat France, lam faala renseignement anndugol, je veux aller en Guinée kon. C'est-à-dire, miɗo waawi yawde, mais c'est pas recommandé. Ambassade ji ɗin fof. Donc, onon non jooni, si tawi non jooni hawri, kamɓe ko ɓe français, ɓe moodi maɓɓe honnata oya, Dumbuya ko ɗuma, ko Guinéen. Fi kala il a acquéri la nationalité française. Mais kono si ɓe ndaari, ɓe tawi vraiment ça ne va pas, yimɓe ɓen no warireede ni, no kidnapireede ni, mais gila ndema ko Foniké Menguè, Billo Bah en fof kidnappa, Sadiba Coulibaly en wara. Mais si tawi hawri ko moodi ma woni hoore leydi ndi, an tigi hiɗa waawi mo wiide yo aretu. Yo jonnitu pouvoir on, sina ɗum an tigi tu quittes. Iwa ton few, wontira ga, yimɓe ɓe fof annda vraiment a dogi. Voilà. Mais kono hannde sa hi'i, hono en telan ni, famille Dumbuya on fof no woniri ni, c'est parce que tous c'est des malhonnêtes. Sa hi'i yumma makko, tawama e o situation d'arnaque ɗo des pèlerins, hein, plus de 30 milliards de francs guinéens. C'est parce que tout simplement c'est une famille malhonnête. Est-ce qu'on faami? Ɓe fof maɓɓe, ko dewol e ko gorol. C'est des malhonnêtes. Donc, awa haray, onon wiiɓe no tawtoy goonga, on tawti janfiiɓe leydi ndin fop. Janfiiɓe constitution leydi ndin, janfiiɓe serment on, janfiiɓe Bible on, janfiiɓe kaamil on. Donc, ko ɓen wonɗon wiide wondema hino jogii goonga, hino jokki haqiiqa. Awa haray ko yon anndu ko meere jokkuɗon. Menen non meɗen anndi on ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Parce que Dumbuya ko yanoowo. Dumbuya ko haɓɓeteeɗo. Dumbuya, si tawi hawri, o wuuri, tawi o yaltidi e wonki, ɓay ko Allah jogii wonki. Mais kono Dumbuya hinaa ko o humilier Alpha Condé kon. Dumbuya heɓay baaba ɗum. Dumbuya heɓay baaba ɗum. Ɗum ɗon non, si mo faala, o créay corps d'armée ji ɗi o créé. Mi yeetike on. Le pouvoir au peuple. C'est le peuple qui déterminera qui sera au pouvoir. Ɗum ɗon non, ko saa'i on tun, ñande saa'i on hewti o goɗɗo waawata ittude ɗum. Hay si ko armée Russie on adda Lagine, armée Russie on, ñande peuple on déclenché o, c'est terminé. Ɗum ɗon ko min haalani on ɗum. Kamɓe armée Guinée ɗen, ɓe assumaali responsabilité ji maɓɓe ɗin, peuple on assumay responsabilité mum on. Sa, ko ɗum waɗi o alaa daɗirgal. O alaa daɗirgal. Donc, onon jokkuɓe ɓen non, jokke. On haali non haa on haari. Annde non, kala ko wowluɗon, hino mareede. Kala ko waɗuɗon, hino mareede. Parce que on fop mooɗon, ko sakkitorton, ko mbabba. Ɗum ɗon ko min haalani on ɗum. So on sikki ko ɗi mbuuɗi ɗi wonɗon fusu fasannaade ɗo, ɗi wona ɗon jonneede ɗo, ɗe ɗon hekka. C'est-à-dire, hiɗon tuuta ñanta. So on sikki ɗum ɗo yalta e zéro, vous vous trompez. On fop mooɗon, votre compte sera réglé par la juridiction guinéenne, inchallahu rabbi. Voilà, haray toujours ko Ilo e la diaspora africaine yiltiti ɗo, ngacce hakke message on juuti. Donc, ko yeeye fii, comment dirais-je, Ko yehi e fii ɓe mawɓe ɓe mi wiino ɗo ɗen wondema no wujja bidonji nebban. Ɓe nangi, ɓe haɓɓi militaire jo, o yewnoɗo wujji ɓe on ɓe, après kamɓe tigi ɓe soka, kamɓe ɓeygu maɓɓe, miñan maɓɓe. Donc, anndingol on wondema mawɓe ɓen ɓe accitama, ɓe accitanoma. Donc, mais mi aroyay en détail fii ɗum ɗon, parce que mi waɗuno ɗo ɗen ultimatum e ɓeeɗa honno Alaji Alseyni. Donc, haray non, mi aroyay largement, mi anndina en ko honno ɗum ɗon woniri, avec plus de détails, parce que fewndo message ɗin juuti, mi aroyay fii ɗum ɗon. Haray ko anndingol en tun wondema déjà ɓe woni libre, ɓen ɗon on ɓe yaltinanoma. Voilà. Haray ko hikki ɗon, honno wiyante lan? Ko fii manifestation on. Manifestation on, dimanche, wata gooto yejjitu Paris. 14 heures, à partir de 14 heures, place de la République. Kala marɗo siɗɗo France ɗo, yo yeeto mo, yo anndin mo. Yandi, yo jama on fof yahu. Yalten, anndinen aduna Allah on wondema ɓee ɗo ɗen en faalaaka ngu laamu ɗo. Ko enen woni faalaaka ngu laamu ɗo. Donc, si en yaltaali, c'est pas bon. Il faut yalten. Voilà. Haray ɗum ɗon ɗen, vraiment, miɗo toro jama on fof. Ko hikki ɗon, ko ɓe communicant ɓe, haalooɓe ka haala ko mi haalata ɗo. Buy no yalta, miɗo addani e yewtereeji buy ko privé. Sincèrement, c'est dégoûtant. C'est énervant. Si tawi goɗɗo wata communiquer, c'est-à-dire yo fanku. C'est ça qui est mieux. Sa wawata communication, fanku. Parce que jooɗagol, yalta e wowlugol, kala ko waɗi yalta wowla, kala ko waɗi yalta wowla. Hara ko wonɗa wowlude kon, ça va contre toi. A yiyay ɗo ɗen joni ɗen tun, CNDD waɗay ɗo tun décret. Hiya goɗɗo no yiwato ɗe yalta, haalooɓe ka haala ko mi haalta ɗo. Mais no muusi quoi. Yaɓe, awa décret waɗama. A décret waɗama, awa CNRD on de inni, awa ɗo on ɗo joni e ngal on ɗo, ɓe fokkiti élection, ɓe fokkiti élection. A, ɗo on ɗo, awa, Cellou Dalein ɗo o tawetake, awa haray ɗo ko ni en. Nana ɓe wowlira wano non quoi. C'est-à-dire piiji ɗum ɗo mi haalirni ɗen tun. Mais y a des messages buy ɗi mi anndante. C'est tellement dégoûtant. Sa écouté ɗa falta e tutude. Hara non ko haalooɓe ka haala ko mi, mais mi anndaa ko non ko honɗum haɗi wowlon ko annduɗon. Waɗon ko wawɗon. Mo bee yo waɗi ko waawi kon. Mais c'est quoi? C'est-à-dire, CNRD, ina kamɓe jeyi Lagine. Si ɓe wowli ko gasata, ko ya immu kere ɓe soofida. Kere ko kamɓe jeyi leydi ndi. Mandeng no eɓɓi goɗɗum. Si Mandeng eɓɓi ko haaju Mandeng, kere ko Mandeng jeyi Lagine. Si Mandeng eɓɓi, kere onon o wata eɓɓude. Mais il y a des façons de parler, c'est-à-dire, kamɓe tigi ɓe nanay no wonɗon wolirande non, si ɓe naɓani ɓe sifa ɗi yewtereji ɗon, kamɓe tigi aray ɓe andi kala ko ɓe eɓɓi marsay. Seede ko eɓɓa wo ko eɓɓa, ko peuple on faala kon, ko peuple on darani kon, ko ɗum ɗon woni goonga. Ko fii honɗum haa hannde laamu Mamadi Doumbouya ngun ino fewndi ni, no jiiɓori ni, leydi no jiiɓori ni? Ko parce que no woodi wiiɓe gasata. Onon non wonɓe jippinde hoore mon, jiiɓa hoore mon, ƴetta valeur ji mon ɗin fof, ɓe haalani on, c'est-à-dire onon ko jogiɗon kon fof ko zéro, onon on jaɓi ɗum ɗon. Sa yi hannde yimɓe no woɓɓe no inne ɗo de, no, Sellu jooni yo jonnu goɗɗo goo, yo jonnu goɗɗo goo. Parce que tun ɗon waɗaama ko hoore mon, ko hakkille mon ɗen tappa. Mais si tawi non onon, vous êtes faible d'esprit, vous ne pouvez pas mener un combat pour l'instauration de la démocratie, pour libérer les Guinéens, pour qu'il y ait une liberté nationale, pour qu'il y ait une sécurité nationale, pour qu'il y ait une justice indépendante, pour qu'il y ait une démocratie vraiment saine. Ɗum ɗon ɗen ko combat muusuɗo. De longue haleine. Ɗum ina wiigol tun wondema, Sellu waɗi jooni duuɓi 17, o ronki, jooni o nawyi, no yo martu, jooni o gaynata, ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Mais onon ko hakkille mon ɗen piya. C'est-à-dire, on yeetama déjà, c'est-à-dire, ko jogiɗon ko fof ko boni, ko kamɓe jogii ko moƴƴi. Kamɓe ko honɗum ɓe jogii ko moƴƴi? Onon, c'est-à-dire, kala ko waɗuɗon ko mamaya, kala ko waɗuɗon ko meere, ko fus, so mobilise yimɓe ɓe, onon jooɗe ɗo e mobilisugol yimɓe. Kamɓe si ɓe mobilise, kamɓe hiɓe ɗaɓɓude ko ɓe mobilise. Et puis ko mbuuɗi Guinée ko hawta ko fof ɓe ƴettata ɓe mobilise lagi, ɓe mobilise yimɓe. Onon non ko volontairement, avec conviction, ɗum ɗon ƴetton ɗum piiton ko leydi yaaɓon. Pourquoi ɗin valeur ji ɗon fof onon on considéraɗi? Mottondirgol, mobilisation en politique, ça doit être permanent, la mobilisation. Yo musiɓɓe an. Mobilisation en politique, hina hannde so mottondiri nde yontere ɗo, hannde kadi c'est terminé. En tant que laamu ngun hettaaki, faalaaɓe yo goonga ñiiɓu, faalaaɓe justice, faalaaɓe sécurité, faalaaɓe démocratie, faalaaɓe yo Lagine, le bien-être de tout le monde. Ɓen ɗon ɗen ko ɓe wakkilo. Ko ɓen haray wiyete, c'est-à-dire les combattants de la démocratie. Les combattants pour la liberté. So on lutti e mum, on lutti e ko moƴƴi. Parce que ko fii yo goonga ñiiɓu luttuɗon e muɗum. Parce que on araali ɗo fii heddagol. Musidɓe an, acciree ni yaltugol e o réseaux sociaux e wowlinkinagol haalaaji nayla. Politique hina nayla. Politique ko ɓiɗɗo gorko. Politique ko ma annda vraiment que a yiltorta ɓaawo. Politique hina prostitution. Politique hina fenaande. Onon wi'ooɓe politique ko fenaande, ɓe hina fenaande. Parce que kala fenaande nde ƴettuɗaa, ukkuɗaa yeeso politique on, sikkuɗaa wondema ko ɗum ɗon, janngo ça va te rattraper. Hannde on yii VARji no woodi partout. Fenaande nde ɗa, ndaare hannde Sénégal. Kala ko Sonko wolayno hanki, hannde ko ɗum woni contre makko. No haɗi mo hay buusugol. Fenaande moƴƴa. Laamu feƴƴungu ngun Lagine. Ɗon anndi haalaaji buy wolano. Awa ɗum ɗon fof woni contre. Mi haalanay on. Mo inni wondema fii ko malhonnête, ko ma yimɓe ɓen fof wona malhonnête, ɗum ɗon ko anngal faamu e anngal hakkil. Woɓɓe mi nanay no inna, jooni président Cellou kañum kadi yo wonu waroowo mo warata, c'est-à-dire yo ɓe yaru hay ƴiiƴam. Tellement que kamɓe ɓe tappanooma ko hakkille. An hiɗa jogii un homme d'État avéré, considéré, respecté, valorisé, aimé partout dans le monde. An hiɗa faalaa yo on wontu bandi. Parce que bandi no laami ma. Menen non, men sali. Menen on ɗon, men faalaaka yo moddu ƴiiƴam. Menen en tant que citoyen, en tant que citoyen guinéen, menen men waɗay combat on. Voilà. Si modda e ƴiiƴam awa ko enen citoyen ɓe Guinée ɓen, parce que ko enen jeyi la Guinée. Ko enen anndi ko hombo laamoto en. À partir de maintenant, ko on éveil de conscience ɗon. Ko ɗum waɗi si wiɗen solidarité pour la Guinée. Ko en wonu solidaire, mobilisé, déterminé, engagé pour la Guinée. Awa haray non, si tawi fof faami ɗum ɗon, en hewti neeɓata ko hetten hoore men. Yaafini boyi, message ɗin juuti, mais kono c'est important, yo on senditu. Yo jam e kise wone meɗen.